jalnani. Waɗde noon gareeji ko illaare. Koɗi ngajel, koɗi ngajel, koɗi ngajel, koɗi ngajel, koɗi ngajel, koɗi ngajel. Wiye ngajel. Ina Ceerno Amadou Sammodi Sow. Seydi Sow Pullo Jeeri, mbiimi sehil baaba ma, ma mbiimi bayde ma. Ceerno Amadou Sammodi Sow Pullo Jeeri. Taalibe Baay Ñas. Duwanaaɗo ɗum jaabi. Omo duwa woraani. Action! Coode Fulɓe, coode action! Ina maa ko Pape Sall. Si ko wiyaama Pape Sall. Pape Sall e mi miijo Macky Sall. Macky Amadou Abdoul Mbour, subhanallah. Samba, an pilan wuura. Sabu dental laddi doole. Iyegol ngel ɓeɓe ngol daali wata. Ko del mimi mi ɓe fulɓe. Ɓe jootel no jaaji min. Biyeteeɗo Abdourahmani. E Hasan, ɓe ƴetti jaaraade joom baaba. Koni fete jam weli. Kala ko wona jam mimi jam ɓuri welde. Gardagol sem Kumba Gele jam. Ene Aliou Demba Demba. E Hasan. E subhanallah, ko ganduɗaa hoore ma. E ko teskaɗo no feewi e nder Sénégal. E wonɗo morso ko morso gañel. Gollel koyngal ko Jeynaba Kaali. Eɗen jooɗi e mois de mars. E woni hannde ko balɗe 8 lewru, troisième mois l'an 2020. Ɗo hannde Kaolack capitale Saloum. E kono noon nder